Ko weltaare d'abord, parce que gila men fuɗɗi liggaade Sodagri, c'est la première fois meɗen utiliser moissonneuse batteuse pour récolter. Waaw, c'est la première fois dans l'histoire. Donc, comme no mi wiiri noon, ko weltaare. Voilà, meɗen salmina noon directeur Sodagri. Men salmina population de Mlomp. Min welto e féliciter le GIE Barahay de Mlomp. En fuɗɗi Mlomp. Mlomp no jogii potentialité ɗuuɗuɗi. Parce que Mlomp hannde a plus de 10 000 hectares selon les populations. Mlomp no jogii plus de 10 000 hectares selon les populations. Donc pour nous, Mlomp no waɗi ko wiyetee stratégique. Min lanci ɗo o programme ɗo, min sikkude Mlomp no waawi wurnude département, no waawi wurnude arrondissement, no waawi wurnude région de Ziguinchor. Problème oya mo min jogii, parcelle ji ɗin no fanɗi. Ko ma parcelle ji yaaja seeɗa, donc machine o waawa tourner, waawa liggaade normal. Ko on ɗo woni premier problème. Deuxième problème on kadi, ga ɓe remay, ɓe waɗa ko ɓe wiyata billon. Ɗum noon kadi welnaali machine on waawa tournude normal. Heureusement, machine mo min addi on ko chenille. Si ko pneu no, min arrêtayno ɗon, min rutto quoi. Eyyi kay, directeur général Sodagri wiyeteeɗo Sidi Aboubacar Sonko, gila o ari, o inni remoowo ko woni yo, so lanndike tun machine on tawa e mo ɗon, ko ɗum ɗon ɓe winata concept mo wiyata on Allo Tracteur. Ko ɗum ɗo waɗi hannde min ari ɗo à Mlomp. Jooni en njii Casamance ɗo, parcelle en toksoñ affaire famille wonata. Jooni ɗum hono mbaɗaton haa ɗum waawa iwde? Ɗum ɗon, si ɓe parii, ko kamɓe tigi wowlata e maɓɓe. Si ɓe d'accordi, on tuma min ara min waɗa remembrement. Minen min forçata remembrement. Min lanndoto ɓe. Si ɓe d'accordi, min ara min waɗa remembrement. Kono remembrement ɗon ko wattee kon, min ƴettay leydi ndin selon les familles. Min respectay tradition no woniri noon, ko noon min watta remembrement. No ɓe faalira ko noon waɗetee. Donc remembrement waɗa compliqué région de Ziguinchor normalement. Waaw. Producteur men no ɓe faalira noon, ko noon min waɗintara ɓe. Kono ma parcelle o yaaja seeɗa, noon machine ji ɗi waawa liggaade normal.